A, bisimilla, eɗen jannga Hidayatu Rawi, jokku. Wa in tumayyiz fa qul 20 jariyatan inda al amiri wa qindarun min al asali. Hanki ko haal njannguɗen. Hannde ko tamyiz o jannginta men. Wa in tumayyiz, o wi saɗa falto, aɗa waɗa tamyiz. Wi 20 jariyatan, horɓe 20, inda al amiri, na to laamɗo to. Wa qindarun, e bolon, min al asali, e njuumri. Omo jogii bolon njuumri, omo jogii horɓe 20. Wa in tumayyiz, saɗa falto, fa qul, wi 20 jariyatan, horɓe 20, inda al amiri, ne to laamɗo to. Wa qindarun, e bolon, min al asali, haa jooni e njuumri. Aha. Yaani o faanditi anna al ashira, batto o 10, min al mansubati, e mansubatuji. Wa tamyizu, ko tamyizu. Wa huwa tamyizu lughatan, to bannge lugha. At tabyinu, ko laɓɓinde. Wa tafsiru, e feññinde. Wa tafsilu, e laɓɓinde. Wa istilahan, kawrangal maɓɓe. Al ismu, ko innde. Al fadlatu, o arata ko caggal ruknuuji ɗiɗi jumla. Ma mubtada o e khabaru ngara nde o ara. Ma fiilu e fa'il ngara nde o ara. Al mansubu, nasbaaɗo. Al mufassiru, pacciroowo, lima qablahu, ko adii ɗum. Min az-zawati, e jaatiiji, ɗum o sertirta e haalu. Haalu facciranno ko man bahama min al hay'ati. Kanko o faccirta ko man bahama min az-zawati. Fa qawluna, konngol men, al ismu, to mbiɗen ismu ɗo. Yaani o faanditi ko ismu sarihu tan, ɗon kadi omo serte haal. Haal ene wona sarihu, ene wona waawu gayru sarihu. Kanko ko sarihu tan o wonata. Is la yakunu tamyizu, tamyiz laatotaako min al muawwalan, ene tawla. Wa huwa min al furuji, ene jeyaa e geɗe ceerndooje. Al jawhariyati, jaatiyankooje. Baynahu, hakkunde makko, wa baynal haali, e haal. Wa ammal fadlatu, so tawi ko fadla. Faqad yakunu tamyizu, tamyizu ne laato. Fadlatan, fadla. Illa annahu, sina tan kanko. Ha? La yustaghna, malla yustaghna? La yustaghna anhu, yondintaake ga makko. Li shiddati ibhami ma qablahu, ko adii mo ko ne muumi. Wa qawluhu, ko wi al mufassiru ila akhirihi. Bayanun, ko feññingol, li fa'idatil itiyani bi tamyizi. Wa huwa izalatul ibhami, ko ittude ibham. Alhasilu, gasɗo, fima qablahu, ko adii mo ko. Ka qawlina, ko wayno konngol meɗen. Ishtaraytu, mi soodi, litran, litre. Min al labani, e kosam. Litre o. Mubhamun, koko muumi. La yudra, anndetaake, ma fihi, ko woni e makko. Qabla zikri, ko adii jangtaade, at tamyiz, tamyiz o. Ɗiɗi, qad yakunu, litre o ne waawi laataade asalan, ko juumri. Aw zaytan, ma walla nebam. Fa iza ma qulta, sa wi'i, labanan, kosam, zalal ibhamu, muumogol ngol immo. Summa inna tamyiza, tamyizu qismani, ko pecce ɗiɗi. Awwalan, gadiiɗo o. Tamyizul mufradu ne woodi. Wa yusamma, on ene innire tamyizu zati. Wa huwa ma azala, koko itti ibhama, muumogol. Isma mufradin, innde mufradu. Qablahu, ko adii mo. Wa yaridu, omo ara. Fi arba'ati mawadi'a, nokkuuji nayi. Al awwalu, gadano o. Al adadu, omo ara e limoore. Ko wayno konngol ma. Hafaztu, mi huñiima, hafiztu, mi huñiima, 20 kitaban, defte 20. Sani, ɗiɗaɓel ngel. Al maqadiru, koddirale. Wa hiya salasatun, koddirale ɗe ko tati. Al misahatu, njuuteendi ne woodi. Ko wayno konngol maaɗa. Mi yehi mil gooto. Al kaylu, ɓetu ne woodi. Ko wayno konngol maaɗa. Mi soodi litre. Min al asali, e njuumri. Ɓetu ne woodi. Ko wayno konngol maaɗa. Mi soodi kilo lahman, kilo tew. Wal farqu, ceerungal, baynal kilo, baynal kayli, hakkunde kaylu. Wal wazni, e waznu. Annal kayla, wonde kaylu. Yakunu laato ghaliban ko ɓuri jaalaade. Geɗe ɓetete, taw geɗe lerɓuɗe, ko ɗum ɓetete. Nebam ɓete, nebam ɓete, e kosam ɓete, njuumri ɓete, ɗum wiyete kaylu. Ndiyam ɓete, litere. Wal hububi, gawri kadi ɓetete, suukara ɓetete, maaro ɓetete. So wiyaama poids noon, kilo. Kilo wonata ko huunde fenndinde, kilo tew, tew o ɓetetaake. Wa zawati as-sigali, teddeengal. Illa anna al urfa, kono noon aada. Aada yimɓe. Yakhtalifu, ne luuri, fi zalika, e ɗum ɗoon, won ɓetooɓe ɗum ɗo, ɓe peesa ɗum. Fa rubba makilin, heewi ko ɓeta. Inda qawmin, to yimɓe. Mawzunun, tawa ene ɓete, ene peese, inda akharina, to woɓɓe. Way kono jaɓɓe ni, ɓe ɗo mbaɗa jaɓɓe karaw, ɓe ɗo mbaɗa jaɓɓe same. Ya Sénégal, tawa ɓe mbaɗa jaɓɓe same. Allah bonni ɓe, njiɗi ko lammi, follere. Julfuɓe. Ko lammi tan ɓe njiɗi. Mbaɗa jaɓɓe same. Jaɓɓe kay koye karaw watte mbela ma lammu. Saniyan, ɗiɗaɓel ngel. Tamyizul jumlati ne woodi. Wa yusamma, ene innire tamyizun nisbati. Wa huwa ma azala, koko itti ibhaman nisbati, mumogol ha joni nisba. Alhasili, gasɗo, fil jumlati qablahu, jumla gadiɗo mo. Ka qawlina, ko wayno konngol meɗen. Zara'tul arda, mi aawe leydi ndi, shajaran, leɗɗe. Faha Zaydun, Zaydu ɓurti, qitran, ɓurgol. Ana azzu minka, min ɓurma heewde, nafaran, dental. Summa huwa, refti kanko tamyiz o, qismani, ko pecce ɗiɗi. Gadano o, baylitaaɗo ga fa'il ne woodi. Awil maf'ul, baylitaaɗo ga maf'ul ne woodi. Baylitaaɗo ga mubtada o ne woodi. Ko wayno misaluuji jawtuɗi ɗi. Sani, ɗiɗaɓo o, mo waylitaaka. Tonngoode muɗum. Ɗiɗaɓo o woto won feccere e gadano o. Ko wayno konngol meɗen. La'al heewi ndiyam. Ndiyam ɗam jeyaaka e la'al he. Konngol Joomiraaɗo. Mil'ul ardi zahaban, keeweendi leydi kaŋŋe. Sibi kaŋŋe ɗe jeyaaka e leydi ndi. Wa'lam, anndu, annal haala wa tamyiz, e tamyiz, ko ɗi sinndondirɓe ɗiɗi. Fin nahwi, e nahwu. Aɗi ndenda geɗe joyi. Aɗi ceerta geɗe joyi. Aɗi ndenda. Gooto fof ko mansuubu. Wal fadlati, gooto fof ko fadla. Wal fadliyati, gooto fof ko fadla. Gooto fof ko nakira. Gooto fof ko pacciroowo. Konngol makko. Ko o wi in ko harfu sharɗin. Wa tamyizun. Fi'lu sharɗi. Mansubun bi in. Fa'ilu mustatirun. Fa'u waqi'un fi jawabi sharɗi. Qul o ko fi'lu e fa'il. Ishruna mubtada'un marfu'un bil wawi. Jariyatan tamyizun. Wa indal amir zarfun. Mudafun ilayhi. Muta'alliqun bi mahzufin. Muta'alliqun bi mahzufin. Khabarun. Khabarun. Wal wawu lil istinaf. Wal wawu lil istinaf. Wa qindaran. Wa qindaran. Tamyizun. Tamyizun. Li fi'lin mahzufin. Li fi'lin mahzufin. Ay washtara al amiru. Wa min al asali jarun wa majrurun. Wa min al asali jarun wa majrurun. Jarun wa majrurun. Muta'alliqun bil fi'li. Muta'alliqun bil fi'li mahzufun. Wa ata shaykh. Wa ata shaykh, ceernaajo o anndi. Bi hadha al misal. Bi hadha al misal, e oɗo misal. Li yushira ila anna bi zati dunya. Ko li yushira, mbela mawɗo o ko anna lazzati dunya, dakammeeji aduna. Wa shahawatiha. Shahawaaji ha e tuuyooji mum. Hiya bada'i'ul amra'i. Hiya bada'i'u, ko marchandise uji al umara'i, laamɓe. Wal muluk. Wal muluki, e hoohooɓe. Wa amma al mu'minu. Wa ammal mu'minu, si tawi ko juulɗo. Falazzatuhu. Falazzatuhu, dakammeeji muɗum. Fi ta'ati rabbihi. Fi ta'ati rabbihi, ko ɗoftaade joomum. Wa ghina nafsihi. Wa ghina nafsihi, ngalu hoore makko. Summa qala rahimahullahu ta'ala. Summa qala, kaaɗe ɗon, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi.